Hay goto welaka arido. Hay goto emen tuuna arido. Hay goto emen e wonda e tuuni seeni haado. Goto emen e monaki arido. Hay goto emen e wonda e sunnu fekkito do seeni do. Sunnu dalen e Allah wana fi lamuni hakkunde mabbe. E radu sunnu dalen wana fi lamuni hakkunde makko e Abdullahi Ba. Allahi Ba ko aynowo sellu dalen. Abdullahi Ba ko aynowo e lan sellu dalen. Abdullahi ko ayna lowo sellu dalen dammi mun din. Naam. Dingira rin ko dingira futa. Naam. Dingira rin ko kula dammi futa. Naam. Dingira rin ko ngesa futa. Naam. Sellu dalen ko koto ko bappa ko kaw ko enda ko nene goto baba goto Abdullahi. Naam. Wana lamuni akuna mabbe hajja halimatu ko nene Abdullahi ko jaji Abdullahi ko yayi Abdullahi ko pati Abdullahi ko iudi Abdullahi kala ko wete nene la Abdullahi ko nene la Abdullahi. Naam. Ko dun immini mito addimi haado ko teddingol nelaado Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabu aminatu rabbi sallallahu muhammadi meden hiwro on meden jerni on meden weltani on meden duani on meden wi iskim mon e inde alhaji muntaka tal wondo sabu say kumar e moddi mo boje e yilla e ngena e toro rabbi sallallahu muhammadi abdullahi